leyɗele Afrique naaɓe ene keewi ko poɗodirta bone keeri. Sénégal e Mauritanie ene poɗodira keerol. Mauritanie Algérie ene poɗodira keerol. Mauritanie e Mali ene poɗodira keerol. Sénégal e Guinée Bissau ene poɗodira keerol. Guinée e Libéria ene poɗodira keerol. Libéria e Sierra Leone ene poɗodira keeri. ɗi keeri poɗodirteɗe fof ala ko saabi ɗumen so wona bone tubakoɓe. So on ƴeewi ɗo keeri ɗi goni ɗo ko leƴƴi jiiduɗi goni ɗon, kono leydi fola addi koni muɗum beele yo ren keerol ngol. Ndenne de ɓeɓe ndenata ɓe keerol ngol ɓe ndenata ngol bang yo bang e muɗum ko leñol gotol woni ɗon, galle goto ni jara woni ɗon. Galle mani o fecci pecce ɗiɗi taw ko keerol ngol fecci ɗum, ɓe keedi ndi leydi, ɓe keedi ndi ga leydi kala addi kono muɗum jooɗi ɗon taw jooɗi koye dow galle goto kala wiya banggue muɗum o koye leydi mum jeeya. Ala ko addi ɗi fitinaji noon so wona jimadi tubakoɓe tagno keeri ɗi, pecci galleji ɗi, pecci leyɗele ɗe, pecci leƴƴi ɗi. Leydi gotri aɗa leñol ngol woni ga sa heewi ndiya leydi ɗo banggue keerol ngol heddo taw ko leñol gotol ngol woni ɗon, taw ko galle goto woni ɗon. ɗum noon addi jibru no feewi ha tengti to banggal Afrique banggue hirnangue soɗen kaala saabu Afrique kala ko noon wayi. ɗin keeri noon sen ƴeewi oɗo saaha Mauritanie Mali riwi konuji muɗum ha dare keerol muɗum e dande gorgol. Mauritanie kam ne riwi kono muɗum ha dande gorgol, goto kala wiya ko ɗo woni leydam. ɓe mbaɗi hen batuji limtinɗi. Hande 15 lewru setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kadi konuji ɗiɗi ɗi pottiti jottitima gam yewtidde gam yiilade jiitodiral e belodiral. Kono noon ne Sierra Leone e gandanɗa hoore maɗa Libéria jooɗori mbaɗi batuji gam yiilade jaam hakkude munen. So jaam ñallani jama juulatake. Hay ɗum ɓuuri diwde konuji pellodira e koye munen. Leƴƴi caako bona neɗɗo goto tan mayata hen. ɗum ɗon noon yiilade jaam muɗum ɓuuri. ɗum noon ko ɓeydare mawde wonande so tawi leƴƴi ɗi mbawi yitude, leyɗele ɗe mbawi yitodirde ɗin fannuji, jewtidal ha jewtodiral ɓuuri duppugol keeri. E on saaha ñawidiral keeri so waɗi ko galle goto tan sumata toon, ko leñol gotol tan sumata toon, ko leñol ngol tan momtate. Hay sinno ko ɓe goto kala ma dañi fartange nde ngol leñol kam yiyata hen fartange muɗum. Nden noon jewtidal keeri ngal ala ko addi ɗiɗon boneji kala keerol kadi sa ƴeewi on banggueji en jogui ngaaluji gubbiɗi gonɗi ɗon ɗi gandanɗa hay goto wawa accande hen goɗɗon.